نعم. على قومه لما كم حبيب بن نجار نعم. من بعده تشغل ما دمكم من جند كون من السماء وما ده اسمان هل كده بنده نعم. وما كنا وناني منن منزلين كو من جيبينوبه نعم. من جيبين تاكاتي نعم. من جيبيناني hay goto نعم. ma e mabbe نعم. kono ummade asan pour halkube te min jippinta dum halkude hay goto in kana to wanani lepte mabbe de halkango da sai hatan so wana ko ha tango wahida tan woto jibril haati kambe ko ida hum de ko nja kambe khamiduna kambe may biya ko nyifbe tan ya hasratan ya perte ala al ibadi e be do jiyabe e ko nande mabbe pennunobe nelabe be daw ko daw ya perte mabbe allawi ma yatihim medani arde mabbe min rasulin nelado illa kanu suwana belati bihi enelado yastahzi'una be jalkita allawi alam yaraw bele be jiyani kambe makkanabe haalobe wiyobe wana nelado be bele be jiyani be ganda kam heewi ahlakana ko min kalkuno qablahum ko adinobe kathiran anani min al-quruni e leji annahum wonde halkibe be ilayhim de mabbe kambe be do fenno la yarjiuna ngona rutoton afala ya'tabiruna bihim ko adibe taskobe wa in ko woni fi kullun dendangal tagoje de pop lama jami'un kanje fof anani wa in kullun wanani dendangal tagoje de la jami'un bi ma'ana la jami'un tan wala ma jami'un kambe fof kebe rendinteebe kebe rendobe walla kambe fof dendangal la jami'un dendangal ladaynaga amen muhdaruna kebe tawnetebe wonande hasbore wa ayatul lahum dalilu wonande ummital ne wodi wonandebe al ardu yebe jewleydi al mayyitatu ndi ganda ko jornodi allawi ahyaynaha min gurtinir leydi ndi ndiyab fa akhrajna bihi minha min jaltini leydi he habban gabbe fa minhu koy gabbe he yakuluna be nyamata allawi waja'alna min badi fiha ilaydi ndi jannatin gese min nakhilin tamaroje wa anabin rizqi wa fajjarna fiha min ucciti ilaydiha min al-uyuni chawle allawi kulli yakulu be nyama min samarihi e besnoje de wa ma amilatu aydihim o wi wana juude mabbe golli besnoje de wana kambe badi besnoje de ko minen badi afala yaskuruna ko adi be mantanema Allah badando be dum o subhanallazi sanade wodani on khalaqa taggo al azwaja fasangaji kullaha dendangal tagdo dendangal fasangaji o sanade wodani on Allah mimma tumbitul ardu ko ene funna dum leydi ko min anfusihim e der mabbe kambe yimbe be rewbe worbe ko foko ndiyam ko mimma la alamuna e ko be gandata e kawni do foko ndiyam din fofode e min badi sanade wodani baddoni o tagdo fasangaji o tagdo kala kala leydi kala fuday leydi tagi ko min anfusihim tagdo e der mabbe o worbe rewbe ko mimma la alamuna e tagoje de be gandata e hawnade ko sanade wodni baddumo wa ayatul lahum dalilu wande Allah ko katando aldeylu yebe jeew jamma Allah wi jeew jamma goram nasalahu min ceernde min he jamma annahara nyalawma jami itta jamma min itta dum e der nyalawma jamma min nana nyalawma yimbe ne gone nyalawma tan ene ndara fa idahum de ko jiyaybe be muslimuna naate ni be ya dum kebe jeewdum kadi wasamtu nange tajri enge doga be mustaqarrin laha nyibirde wonandenge enge doga do nge yewtata don bimi denge woni do nge yewtata zalika ay doggol nange anani de takdirul aziz woni kattangol anani de woni koddirgol kattando e lamum al alimi gandudo tago mum wal qamaru walla wal qamara foni wi wal qamara nonne kadi Allah wi o wi lewru aynawa lewru Allah kadi e anani e qaddarna al qamara bimaana qaddarnahu ko istral mi qaddarna al qamara qaddarnahu filu odo filu o wi qaddarna al qamara min koddiri lewru kadi non qaddarnahu manazila min koddirini jaagol leydi gol jaagol lewru gol koode no gas e jeetati e der balde no gas e jeetati
tawi lewru mayirta ko capantati ndu wirno balɗe ɗiɗi so lewru mata ko nogas jeenayi ndu wirno ñalawma goto ya lewru ndu gile ndu mawnuno gile ndu famɗi e ndu mawna andu mawna kadi ndu wona ustade hatta aada ha ndu wattina kal urjuni e ndu wayno leggal alqadiɓe ɓoyngal e ndiyam leggal so ɓooye ndiyam wona hokkorde walla a yiyata ɗum koye lewru ko noon wayata sede ma yiya yiyata ko hokko waɗa ni kamo ɗon jiiɗum walla on jeeya o wi la samsu wonani nangue yanbaghi laha ene sellana ɗum ene newano ɗum an tudrikal qamara nde heɓɓata lewru nangue wawa heɓtade lewru gonda e jamma goto e jiiɗa ɗum fof jiya bone jiiɗa jani jiiɗa nangue lewru fof jaadi jamma goto jiyañen hen bone wala leylu wonani jamma kadi saabi gon nahaari ne aɗodira e ñalawma o ma ñalawma gasa tan nde jamma ara ma jamma gasa tan nde ñalawma ara hay goto ni gonɗel ngel tawdirta e saha goto na jamma tawata ñalawma tawa ñalawma gasani ñalawma tawata jamma tawa jamma gasani ami ɗum yiide o kollun o wi ɗeɗo gueɗe fof nangue e lewru e koode goto hen fof fi falakin koye lawol muɗum yasbahuna lumboto goto hen fof koye lawol mu lumboto wa ayatul lahum dalilu wonandeɓe komi kattanɗo annano minen amalna zurriyatahum min doodi geñgol mabɓe walla zurriyatihim geñɗi mabɓe fil fulki e laana kebbinaka hono laana almashhuni kebbinaka yimɓe e laana annabi nuhu dalilu wonde min komi Allah min waɗɗinno on e laana kalkomi ko heddi ko ko noon koye hattan amen e nema amen wonande tagore nde wa allamnahum san'ata safinata jangguiniɓe kadi golle laana no gollirte fa amilu ɓe golli suffunan laaɗe kibaran wo sigaran mbaɗa laa kon tokoson eɓe gawta mbaɗa laaɗe mawɗe eɓe nawra yimɓe wayas yen tafa ubi ha beele ɓe naftoro e yan laa kon tokoson kon ay jala ma yilla kon tokkoñillon kon gawru kon ma yi laaɗeje mawɗe mbaɗa bagasuji mbirto galle mon jooɓuwol paya ka heyɗi e ayita ɗum Allah min jangini yimɓe ɓe ɗum woni wa halagna lahum min taganiɓe min mislihi yeru an laana annabi nuhu yeru laana annabi nuhu o wi ɗum ɗon ko Allah andinen ɗum yeru laana ka ma yarkabuna keɓe mbaɗɗo hen Allah wi wa inna sa'asa min belama kay nughriquhum min joolaɓe taw eɓe gone laaɗe Allah ɗum won kaɗo ɗum so Allah welama yolde neɗɗo ɓe kay aɗa wawi jolde laana ka yolma Allah wi fala sarikha lahum paapatoɗo alanaɓe wala hum wonani kamɓe yunqazuna eɓe dande illa rahmatan so wona ɗum kay ko yurmede minna ummarade amen wa mata an e dahmidgol ilahinin ha dumunna la yunjihim illa rahmatuna ala ko dandataɓe so wona yurmede am e mabɓe nani وتمتيئنا إياهم بدخمل قول أمين أمب بلذاتهم بدخمل إلى إنقضاء أجالهم على جمع بنقصة وإذا قيل لهم سببينا ما اتقوا كل ما بين أيديكم كوني ياسمون إلبت أدونا وما خلفكم إخو جغور أريد شغل من تلبت الآخر لألكم بلجو أن ترهمون أولن جرمي سببيا من تنآردوا بدورنا اللي وما تأتيهم من آية ميدان أردم بهاونيد من آيات إكاونيد ربهم جوم إلا كانوا سوانا بلاتي أنها غاهاوني لمؤردين بدورني وإذا قيل ستوي كم مثلا أني دي فقراء الصحابة أني مسكري بصحابة بي سنبيني لهم وانند بأنفقوا نفقه من سنغاري انجلي ماما بكم بحفرت بي سنمسكري بصحابة بي انغاري انجلي ماما بي أنفقوا نفقه من مما رزقكم الله كالله أرزقنا نجود دكي من هن قال الذين كفروا بيان بنغان كو حفرت بي بمبيان للذين آمنوا ونند بين جلب بمبيان من أنودي مؤمنين من يمين من الله يشاء الله أدامه من غندا سو الله ولا من يمين دو wana bido so Allah wala ma nyemmino hiyo nyemmino Allah wa nyemmin don de mi nyemmin allawi kama taraku huquqal khaliqi taraku huquqal khalqi ne be goppirno haqqeji Allah ni non be goppir haqqeji tagore de wa hadhihi al-ayatu nazalat hikayatu an ba'd jababirati aya o arifa haltude yogay hefere be hudabe makka ko wayna asibini wa ilsahmi wa ghayrihi anani kana idha sa'alahu al-miskinu kanko asibini wa ilis miskinu wi lillahi rasulihi qala lahu idhhab ila rabbika o wi miskinu fata al fata jami
o fa huwa awla minni bika on ɓuri handude ma am kada mana akallahu Allah hanma biya fa an amaka min min ma ana mi umma don wana ko Allah hanma Allah wan ma bas le tati umma don wona furar joomu وقد تمسك بهذا بعض البخلاء المسلمين يغاي بخلاء يغاي اوب جلب ان جوغيتي غول دو كونغول حيث يقولون لا نؤذي من حرمه الله من دكرم الله ولم يعلموا ان الفقراء يحملون زاد الاغنياء بل be ganda wasbe be don to bagasuji wa alduɓe to lahara wana walawla alfuqara man tafa alghina bi ghinahu ghaniyu bi ghinahu sanna wana bas o wi galo andata ko wele jawdi sa yi galo andi ko wele jawdi ko basa ha wana yiyat bas do ganda ko Allah rokkuma ko he won ko rokkuma njiya bas on boni tekki ara boni ko yodi njiya bas on hodi do yodani ana do hodi do yodi njiya bas on nyama ko metti ana da nyama ko weli ni wana on ko addani ngalu welde so yimbe fo jogino mo holna ngalu welita ha wana soda sag ma do ma ama jaado don kana wo sa yi kay ada soda sag ama jaado biya ma samba walla alinyas namanam ko basal kono sino onon ponno kay bi maro de sawi Abdou Ndiaye non sagdi maro ko helode ha si be fon jogino mo welata sa yi basal welni ngalu cel ñaw welni cellal ngurdam welni mayde welni ngurdam sa wuri ene weli sa selli ene weli sa aldi ene weli kono fo weli dum ko gere de don ko ma de gade garan dum wela on paman ha jogi ha kadai woni non Allah wi be ganda wasbe be yahmiluna zadal aghniya kanymen dondoto ay wa jobaaje aldube lil akhirati wa lil akhir wana walawla al fuqara sannatan wana wasbe man tafa al ghaniy bi ghinahu galo naftarta ko galum woni non ko wi woni noon Allah wi qala alladhina kafaru lil ladhina amanu julbe be jelima hefere be biyedu men ana annudi mu'minen min nyamminan mallaw yasha'ullah mo ganda so tawi Allah haajino adama hu nyamminan dum bana biido so Allah wela ma nyamminan dum pibdon yo nyamminon in antum wanani onon e wiide on Allah ne nyamminon illa fi dalalin so wana ko majjer mubinin feñ biinon وفي كده أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه كان يدعم أبو بكر الصديق ومن يمن مساكين المسلمين مسكين بجلب فلقيه أبو جهل هوري مكة فقال يا أبا بكر أبا بكر أوي أتزعم أن الله قادر على إدعام هؤلاء على سكي الله على آجو وند الله نواي يمن دبيل على سكي الله نواي يمن دبيل قال نعم أبو بكر الله كيران كان يمن دبيل قال فما باله لم يدعم أوي هل كان يمن دبيل قال الله نواي يمن دبيل خدم يمن قال أبو بكر بيهم ابتلى قوما بالفقر وقوما بالغنى الله جري بري ما وني يمبي غباسل وجري بري وني يمبي قالوا فأمر الفقراء أن بالصوم ويمر الألبي يوكورا والأغنياء بالإيداء ويمر الألبي يندوكو غسي فقال أبو جهل والله يا أبا بكر إن أنت إلا في دلال والله أن أبو بكر وانا نسوانا كما جوتا أتذب أن الله قال على إدام هؤلاء هذا سكي الله إنه واوي نمين دبيرو وهو لا يديمهم نمين الله نميناني ثم تديم أنت أن نميناني مرتفا إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون بمتى هذا الوعد ديدو فدور أمي تلفلدين إن كنتم صادقين بيد أدن غنغ قال تعالى الذي ما ينظرون بپنداك إلا سيحة واحدة سونا فهاشا وواتة وانتا بپندي ما ينظرون إلا سيحة واحدة هاشانغو خذوهم نانغابه وهم يخصمون ابن بينوندري ادونا بيم نانغابه ابن بينوندري ادونا ابن نياما ابن جara e murti ha danga darobe sidani fala tadiuna be katanta
tawsiyatan wasiyade wala yarji'una ila ahlihim be kattanta ruttade fewde koreji mabbe sohlaaji mabbe jeeriji en sohlaaji en ala don tan be mayata Allah wi wonu fi suri wul Allah ndu wutte fa idahum de yo jiya yimbe be ubbabe be minal ajdasi ummarade goble de ila rabbihim yansiluna enen joryorta enen jaacco enen jalta ila rabbihim fewde joomen alu hefere be mbiya ya waylana enen kay halkare wodani en man ba'athana hol pindinde en immarqadina e doyngol men haza ngol do de wonno hakkude guttande didi hakkude wuttadu arwani yungu e wuttadu watini ngu dubi capannaydi be dan din cibcone be dano tan ay hunde be badataake be mbi no hol pindinde ngol doyngol ha mbiya min marqadina hol pindinden mbiya haza kay hande ko ummital dum do ngal do ummital kay mbiya ma wa adar rahmanu ko joom men fodono ko en Allah wiina en ummital wodi jedduden deke de wasaragal mursaluna deke kay anani ne laabe ngomdi ko kalno ko gonga Allah yu aqarru be qirriba hina la yanfa'uhum igrara be qirriba kono non qirregol nafara do en nafa ko qila yuqalu lahum wiyam wi mine tarika in kanat illa sayhatan Allah wi'e dum do wanani so wana ko haacango wahidatan woto fa idahum de yonjiya kambe jami'un dandangal tagore de pop ladaina ga amen ga muhdaruna ko tawnabe Allah wi fal yawma hande non la tughlamu nafsun Allah wi hande hay goto tonyataake wala tujzauna on jobetaake illa ma kuntum ta'maluna so wana ko lati odon golla inna ashabal jannati ay nadbe aljanna be al yawma hande be kam fi sughulin ngoni koy sohlaaji be de nati anad aljanna be hande kewi programme di maru ya anna ahlal jannati e wa biyama al rewbe wonbe aljanna be kullama aradul qurba min nisaihim kalama be jiddo ballade debbo mum wajaduhunna abkaram be tawa rewbe be ko bombi fa yaftaduna hunna be peddita dumen min ghairi qadarin wala alamin tawa nefnaaki Musa be jalti be gitta dum bombago so be certe jom tan ngari wonta bombe dum woni Allah wi inna ashabal jannati ay nadbe aljanna al yawma hande fi sughulin ngone sokla ene nyaama ko weli ene peddita bombe pera ala faaki huna ke be nemi kambe nadbe aljanna be wa azwajuhum kambe suddibe mabbe fo fi zilanin e be buubeje nange tawataabe ton alal araiki e dow daddeteje en mbiyata diwaji muttaki una e be tuggi lahum ne wonde fi hatu aljanna faaki hatun muyanteje walahum ene wonde to aljanna to ma yaddauna kala ka be ngode salamun tilita anani ngol do kongol de qawlan woni kongol min rabbir rahimin ummarade jeydo yurmede o ona Allah salamun dum woni kongol mabbe Allah wi be non wamtazul yawma Allah wi hande palto de bimi palto de wiyama non lima fil hadith rasul sallallahu alayhi wa sallam anna Allah ta'ala yatajalla li ahli al-jannati omo feeñan naatɓe aljanna wo yuɓri'uhum salama o salminaɓe bima fil hadisi baynama ahlul jannati fi na'imin jiya wonɓe aljanna ene gone nemaji ene beddodira mongoje e pomoji ene beddodira tan ene pija il sada alahum nurun ha annore mawde tan feeña e nder aljanna farafa usahum kamɓe fof annore nde mawna mabɓe ɓe ɓamta koye mabɓe gone e darde fa idan rabbude ko yo Allah azza wa jalla tedduɗo mawɗo o qad asrafa alayhim tawne ɓamte mabɓe min fawqihim ene arde mabbe dow yabe assalamu alaykum ya ahlal jannati Allah yabini wali zalika qawluhu ta'ala salamun qawlan min rabbir rahim on sahafa yanzuru ilayhim Allah dara yimbe be wa yanzuruna ilayhi kambe fo be dara Allah fala yaltafituna ila shay'in min an-na'im ma damu yanzuruna ilayhi o wi ala ko be darata e nemaji di Allah rokkibe e der aljanna ala ko be jiyata hen ala ko be jeccitto hen don do be dara Allah tabaaraka wa ta'ala be dara Allah hunde be baba dara hatta yahjuba anhum ha Allah wirno gambe on saha fa yabqa nuruhu annore Allah nde heddo wa barakatuhu barke Allah o barke darande ne be darno Allah nde nden heddo alayhim mabbe fi diyari be galleji mabbe Allah wiyabe wamtazul yawma palto de hande ayyuhal mujrimuna he won bandiji onon hudabe be onon wondunobe julbe be palto de nafigebe andi koy julbe gondon anani on saha non Allah wi nafigebe jelte yomi on
لما ورد في الحديث ما معناه الذي إذا أنني سرطان إذا كان يوم القيامة ينادي مناد يعني درجة صدري من جاء جين ويينا كل أمة تتبع معبودها قال لنجل يورو من دوانو قال لنجل يوفا من دوانو كود هو دوانو بمجب دوانو بون فتبقى هذه الأمة لنجل نلا نقول لن هدو وفيها منافقون يعني وان دم بنون نافق يقولون نافق بي لا نذهب حتى تنظر ما حتى ننظر معبودنا من كي من جهراس وانا من جو من دبنو فيظهر لهم ان يمين العرش بانغنيام العرش فين نبتون ملك ملائكه من غندا مونغول موم لو ودي اسل بهار السبع جيچوچi jeedidi gonde aduna di kanji fof sedi badama wa jami'il khalaiq dendangal tagoje Allah de fof malaika mum neddo mum puccu mum ngeloba mum jinne mum saydane mum mbewa mum niwa mum baru kala ko Allah tagi tan famita ilay ko waje ay fof ganda ko fof e ka anda fof tagoje de pop ndendine maaje jeedi de pop ndendine hono du wo mislahum ma'hum hono kan tagore de fof tagore de Allah tagi de fof rendine hono dum kadi watte hen maaje jeedi de fof ndendine hono dum kadi watte hen wade fi nuqrati ibhamihi odon malaika peño yam goddo bange nyama ala arsi o maaje jeedi aduna de geecuji di wana do geekam geecuji jeedi e maajon men kondo fof ndenda e dendangal tagore le fo gile malaika ha e pop kala ko Allah tanno e aduna fo renda Allah watta kade hono dum ka duubal fawedo e guddel fedenu makko kanko odon malaika ndudo ibaham ne woni worrodona fawedo do o wi kambe fof mabbe ndara hen ay goro samata yew on way mawni jew al asbul mawnud Allahu akbar o malaika may mawnud ni fof al asbul mawnud taw kanko ko do wulde fede ndudo te kadi wana hay wulde hede ko guddel do be parete hay hunen tebbita ko sab wana tobbere ndiyam wana neddo wana jinni wana malaika hay gol fe tebbita ko te ko pede lelgel do ko heddi ko kam ala on don feña bange nyama al arsi on wiebe ana rabbukum min woni jommon fayaquluna yimbe be kebbiro bi ana a'udhu billahi minka min moli Allah yama lasta rabbana ana wana joomi amen caggal dum malaika o iwro ya bange nano kadi o wi'a hono ko wiino ka be bi'a non kadi caggal dum non so wirnitima summa jallallahu ta'ala Allah feñen tagore de fa yakhiruna yimbe be pukko sujjadan fa yuridul munafiquna an yasjudu nafiqe be jida sujjude fa yasiru wattina zuhuruhum kece jeme be wayan abagan ko ombode fala sari'una sujuda be kattanta sujjude fa enda zalika non Allah wi wamtazu yawma ayyuhal mujrimun paltode hande onon bandiji di paltode tambe palto الذي ألم أعهد ألم أعهد إليكم بلمي يا ميران فيود من يا بني آدم إيه من بآدم بلمي يا ميران فيود من الله تعبد الشيطان فتو أندو سيدان بلمي يا أنون innahu mi wino on seydane lakum wanandon aduwun ko gaño mo binum pennin don gañgo wa an ubuduni bimi yo andewam min goto yo on doftomi hada rewdemi min goto siradun woni lawol mustaqim poccingol wala gad adalla minkum wallahi kanko seydane o majjini e mon jibillan tagore kasiran hewde afalam takunu bele on latono fi tagiluna odon jogo hakkillaji gandon ko gaño mon Allah wi'e joni tawde on jabani hadihi jahannam ay goldo jengol kubol woni jahannama allati no gol jahannama kuntum tu'aduna gol lati do onon podana islawha naate e maggol al yawma hande bima kuntum sabuko lati don takfuruna don jan al yawma hande Allah wi nakhtimu min takko ala afwahihim e kunude mabbe kambe heferebe de wonnobe bi be meeda rewde jalangeji e bi wallahi rabbina ma kunna mushrikin min meeda rewde jalang Allah weeyi bi'a Allah takko hunuko kefer o wi juude kaale noppi kaale so tawi on meeda rewde jalang joni law terde de kaala
ɗum woni wotu kallimuna haalday amen aydihim juuɗe maɓɓe wa tasadu seedo wonde ɓe ndewino ko wona Allah arjuluhum koyɗe maɓɓe bima kanu sabu koɓe laatino yaksibune paggito walaw nasa'u Allah wi so min belanoma kay laɗa masnama min milsitanno ala ayunihim gite maɓɓe min gumnat fastabagu ɓe mbadda dandu a siraɗa lawol ɓe payata siraɗo ɓe jaaha wonno ɓe jaranno ni Allah yi fa anna yubsiruna holno ɓe jirata on saa ɓe jiyata so tawi en mbi aljanna ko ma rewe siraɗi te siraɗi ko pom te siraɗi fawi koye dow jahannama te sa tawi ka gumɗo yiyata lawol har jogoɗo ɓennoyi wona joɗata ko mayde jagui wadni yim من الشيطان الرجيم ولو نشاء سمن بلنوما لمسناما من ملسيتن على أعينهم جسم فاستبقوا بمبد دندو الصراط لاول إن جاء كنون بنجارتني الله فأنا يبصرون هلن بنجيرة أنسها بنجيرة ولو نشاء سمن بلنوما لمسخناهم من ممتب من بطب بادي ولا بمدتك ولا كاج على مكانتهم إن كود بنقول من بطب روم سمن بلام من بدنون فاستدعوا بكتنتا مديا ياد ولا يرجعون wona men duttata ko be katanda ruttade wa man no amiruhu kalamu min junni ngurdam mum no nakkisuhu min bencedum fil khalqi yatago kalamu min junni ngurdam mum min bencedum tago min battamo caggal de o jogi sembe cagatago min battamo ko lodo ko need fala ya agiluna bele be ngala hakkillaji be ganda annal qadira ala zalikal ma'lumi indahum katando wadde dum ko anda do mabbe do qadiru alal basi o kayso wini wawi ummitinde ne wawi wa ma allamnahu allawi min gandinani nelaado Allah asira nalankaako mbi nelaado ko nalanki Allah wi min gandinani mo jimri wa ma yanbaghi lahu nawanta ko man kadi yimde in huwa wanani kanko nelaado Allah illa dhikrun o wi in huwa wanani ko adde mon ko illa dhikrun so wana ko wazu tan o qur'anun ko qur'ana mo binum peñ nelaado wana jimde nelaado imani sabone laado yime ngulna mo ko anan nabi la kadhib ana ibn abdul muttalib dum o yimno laado wana jimo Allah wi wadini ko o wi ko li yunzira mbele qur'ana o jeetinire man ko mbele jeetinire man kana on laatido hayyan ko gurdo woni jogiido haqqille waya higga waddo alqawlu ko ngol lepte alal kafirina heferebe Allah wi awalam yaraw mbele be ganda annanu min khalaqna lahum min taganibe imma amilat aydina ko ganda ene golli dum juude amen min golli dum bila sharikin wala ma'inin ala mumin dindi ala ballo min badani be an amanne maraji ko ene gelodi en be en baali en fam kambe la ha wan nemaraji di malikune be jeyno e be tonga dum masalan bimi be tonga dum wa zallalnaha min ilti nemaraji di lahu wanande be min eltini be geludi min eltini be nay fa min ha ene hen rakubuhum ke be baddo ene hen ke be baddo ene hen rakubuhum ko baddo anani ko markubuhum woni baddorde mabbe ene hen kebe baddoto tan ene hen kebe baddoto wa minha ene hen yakuluna kebe nyamata wala hum fiha ene woni be kay manafi wana foje kewde ko wayno tefe e libi en fo e be naftoro o masabi sari be ken yare ko sameje be jara hen afala yaskuruna kali mantanema Allah badando dum o wattakhadhu be jogitima non min dunillahi ko wana Allah ali hadon jelengeji e be ndewa dum la Allahumma bele jokambe yunsaruna be kadane lefto har ko dum pandi Allah wila sadiuna jalangeji di kattanani nasrahum walludebe wa hum jalangeji dini lahum wanandebe jundun ko konoji muhdaruna tawnetede jeengol ne be nakirtani Allah wi fala yuhzunka fala yahzunka hursunin qawluhum kongol mabbe kebe bi hawana annabi ko inna minen na alamu emin gandi ma yusirruna kebe cuurata wa ma yulinuna kebe fenyinta fofof emin gandi fofof emin gandi Allah wi ala ko men majji hen Allah wi awalam yaral insan mbele net anke anda hono odo asibini wa'ilin odo kudado mbele wa anda annano minen khalaqnahu min taginomo aywa mani tobbe min nud fatina tobbere maniyu min nayu mahawoni sagata cemsembilo fa ida huwa ndeke yo gal do goral odo asibin wa'ilin khasimun ko cattudo wenje wanande min mubinin penyido jeddudo ummital gi wana gonga wa darabalana masalan o wana fiyande min tindul
wa nasiya o yejjiti khalqahu tago makko no tagira Allah yo taga koy tobbere mani dum kay buri hawnade kala o arene laada Allah wi man yuhi al-idama hol bawdo wurtinde jiyal o hiya taw jiyal ngal rami mun ko dappungal o woni wiide non ha o wi abrama annahu akhadha azman wiyama kanko asibini wa'id wa nangi jiyal ramiman dappungal fa fatanahu o jetti do jiyal ngal o morli dum ha wonti ndondi o wutti faare sarane laada law wi o wi nena sallallahu alaihi wasallam atara yuhi illahu hada ba'da ma bala wa ramma ada sikki Allah ene wawi wurtinde ngal do jiyal caggal ne ngal rappi ngal wonti ndondi fa qala sallallahu alaihi wasallam na'am ne laado wi ma ha kay Allah ne wawi wurtinde dum o yadkhulu kan nar Allah nanuma jeygol an o wurtinde jiyal ngal nata jeygol Allah wi so wi mo non jaabo mum biyamo o wi mo yuhi ha wurtinta ajiyel ngal alladhi ko on ansa ha fudduno do ngal awwala marratin arwande lawol o on kay bi kulli khalqin kala tago yo tago on kay alimun ko gandudo on kay majjani hay hunde alladhi on ja'ala lakum badando min as-sajari e der lekki al akhdari kecci o wadani o biyama kala lekki wiyama ala ko pantoje tan wiyama ala ko ifar ko ledde bamambe tan wadano hen naran jeygol won wibe kala lekki ne wadi jeygol won wibe ala wadi jeygol tan ko pantoje anani de unnabu wite pantoje ledde pantoje won wibe ala wana den don ko bamambi ledde bamambi wiyama ko dum wadi jeygol Allah no wi ko kalbe bi ko kala lekki tan ene wadi jeygol Allah wi badan don jeygol e lekki kecci fa ida antum de ko yiya onon min lekki he turgiduna odon ko o wi odon tojje wa hada dalun alal qudrati alal ba'si dum do ko dalilu Allah ene hattani ummitinde fa innahu jamaa fihi bainal ma'i wan nari lekki kecci hakkunde ndiyam e jeygol kawri hen walla wana ko heccidi ko wana ko ndiyam ni jeygol nan nder lekki ke wal khasabu e ledde jane falal ma'u fi unnara ndiyam gondam e lekki dam ni fata jeygol gol wala naru tarigul khasab wana jeygol ko den suma lekki ne subata leggal gal wawa Allah mi badda non o so wiine way ummitinde mayde way ko kange de awalaysa alladhi bala wana on khalaqa as-samawati tagba asman wal arda tagilidi asman e way mawnude ni eno leydi way mawnude ni bala o do wanani bi qadirin en hattani ala an yakhluqa mithlahum li tagata hono mabbe kambe yimbe be tagba asman kay tagilidi kay ron kala tagde neddo way famdudi bala jawabum ko ni Allah jaabi mo hori mo hayso jaabaki Allah wa huwal khallaq kanko woni kewdo tagde al alimu gandudo kala hunde inma amruhu ay al halima ko kanko Allah idha arada shay'an so muyi tagde hunde an yaqula lahu bi hunde de kun wantan fayakunu hunde de wana fa subhana sanada wadani alladhi on bi yadihi mo ganda ene hattan mum malakutu la man teri kulli shay'in kala hunde wa ilayhi ko fewde makko turja'una dutte don to la khara o nyaawo on suratu was-saffati simore de ko non de wete makkiyatun aaje de non ko temedere capande jerte didi aya bismillahir rahmanir rahim allazi was-saffat mi wondiri malaikaji di ganduda ene cappina pittali jiyabe Allah e rewde Allah walla ne cappina masalan ane bijje mumen e weeyo ene pandi e yamirore Allah woni saffan e wadde sappeji فالزاجرات mi wondiri malaikaji gufoje masalan dule ene cogga dumen zajran e gufgol fataliyat mi wondiri dursittobe alqur'ana zikran e jansowol inna ilahakum jawabul qasami o wonore nde do nde Allah wondi jawabu mum Allah wi inna ilahakum ay dewetedo won onon makkanabe wallahi la wahidun ko goto on don goto non rabbus samawati woni jeydo asmanuji wal ardi jeyleyden wa ma bainahuma ekuni hakuni asmanu leydi wa rabbul mashariqi kanko jey funne ngeji wal magharibi hirne ngeji kala do nangene fuda e kala do lewru ne fuda andi lewru wana do gotel tan ummoto nangene kay wana do gotel ummoto innanu minen zayyana as-samaa minen de min tudi asman o min tudri as-samaa ad-dunya asman aduna o bi zinatil kawakibi e tudaje kode min cudiri asamano e cudaje koode wa hifzan e min denira duule de e min denira koode e min denira asamano
docotte min kulli shaydanin e kala seydane maridin candala kala seydane sandala min denir asaman o ko wiyete docotte la asma'una kanji seydaneji ɗi ɗi kettotako ilal mala'il a'la fewde batu tongu nde wonno batu dow asaman ene waɗanno malaikaji ene mbaɗanno toon batuji jeya seydaneji ɗi ngabba dow gona e heɗade nde annabi Isa nela noon ɓe katta asamanuji tati gonɗi dow ɗi heddi asamanuji nayyi lesɗi eɗi battiyade toon nde nelaɗo Allah nela ɓe katta hay ɓallade asaman Allah wi wo yugzafuna ɓe bedde kamɓe seydaneji beddede cotte min kulli janibin e kala bangiji asaman duhuran keɓe riddaɓe Allah wi walahum ene wodani seydaneji ɗi to lahara azabun lefte ɗe ganda wasibun duumeɗi illa man khadifal khatfata so wona hen diftiɗo diftande heeɗi keli konngol goto to e malaikaji heño so heñima tan malayka hawre masalan malayka yiɗum fa atba'ahu rewa e makko shihabun docatal ngal ganduɗa haqibun ngal ganduɗa ko julowal walla duppowal saqibun woni hodere jalbore yasubuhu aw yuharriquhu aw yahbiluhu o wi hodere nde yulamo walla duppamo walla hanqinamo kanko seyɗani o so diftima tan ewa masalan docatal ngal yana e makko o fiye docatal ma docatal ngal yulamo o maaya walla docatal duppamo o maaya walla docatal ngal hanqinamo Allah wi fastaftihim namdo malaika namdo hefereɓe makka ɓe ahum ashaddu khalqan mbele kamɓe ɓuri sattude tagde amman khalaqana walla ɓen ɓe min tagi ko wayno malaikaji en asaman en e leydi e ko woni hen mbele ko ɗum ɓuri saddude tagu Allah wi innano minen khalaqnahum min tagino ɓe kamɓe ɓiɓɓe adama min tannoɓe min ɗinin koye loopal lazibin ngal ganduɗa ewa ko takkotongal e jungo ɓakkere so tawi ɓakkere woni kal halde sa waɗi ni ɓakkere nde takkoto koye jungo ma ɗum woni almana anna khalqahum da'ifun ako mabɓe ko longo wadde falata kabbaru wata ɓe mawni kino bi inkari sabu yeddude annabi yeddude nelaɗo Allah e qur'ana biyowo wonde keɓe halkotoɓe bal ɗaccu kay Allah wi an nelaɗo Allah ajibta aɗa haawe e ko ɓe jedduma ko e ko mbi ko kalɗa ko wona gonga o hum yaskharu aɗa haawe te wo yaskharuna kamɓe eɓe jalkita ko kawaɗa ko wo ida zukkiru seɓe mbajorama qur'ana la yadhkuruna ɓe mbaccota wo ida ra'aw ayatan seɓe jii hawnide ko wayno ceekogol lewru yew yastaskhiruna ɓe gona e jalkidde wa qalu ɓe mbiya ina haza wonani ngol ɗo ceekogol lewru illa sihrun so wona ko mbilew mubinun feeñi lewru kay sekanade nelaɗo Allah ɓe mbi ɗum ko mbilew wa qalu kamɓe yedduɓe ummital ɓe mbi a ida mitina beele so tawi min maayi o kunna turaban min gonti leydi wa idaman iƴiye a inna beele minen lamabusunama min ummitina yawmal qiyamati kadi min gonta aw abauna al awwaluna walla babiraɓe men adiɓeɓe ma gummitine wiɓe na'am aha mo on gummitini son gummitinama wa antum tawa onon dakhiruna onon koy Allah wiɓe fa innama hiya ay ummitinede onde ɗum tan zajratun ko haatango wahidatun wot fa ida hum de ke yotagoje ɗe pop ɓe gurta yanzuruna ɓe ndara ko jogori waɗede mabɓe wa qalu hefere ɓe mbi ya waylana halkare kay wodani min hada yawmuddini o ñalawma hande ko ñalawma jobdi hada yawmul fasli o ñalawma hande ko ñalawma ceerundal hakkunde tagoje allazi ne on ñalawma kuntum bihi mo laatino ɗon e mum to kazzibuna oɗon penna wa yuqalu lil malaikati wiyene malaikaji ɗi uhshuru alladhina zalamu ndendine ɓen toñɓe koye mumen e keferu wa azwajahum kamɓe nandidiɓe mabɓe e seyɗeneji wa ma kanu e ko ɓe laatino yabuduna eɓe ndewanno min dunillahi ko wona Allah ndendineɓe kamɓe pop so ndendiniɓe fahaduhum coggeɓe ila siratil jahimi fewde lawol jaygol son naweɓe ndewneɓe bedda pewde jaygol o son gaddiɓe ɗon waqifuhum ndumbeɓe ɗo siraɗi ɗo innahum sabu kamɓe mas'uluna keɓe namdeteɓe keɓe kalanno e aduna keɓe namdeteɓe keɓe gollanno e aduna oɗo abu ya humanam mbewa keɓe kalanno keɓe namdeteɓe keɓe gollanno